ko jabbi fondation Wolle Ndiaye jabbande ko yaadude e belema e weltare par ce que ne wayno garangal hande fondation Wolle Ndiaye do e ƴELLA e woni ko ɗaɓɓade ɓiɓɓe ƴellankoɓe wonno par ce que ko ƴellankoɓe tawimo ha hordorde kollitimo saɗede munen kadi jaɓɓimo e wuuro he yo ar donc somin keeɓi fartange jabbade fondation Wolle Ndiaye ko belema mawɗo wonande ɓiɓɓe ƴellankoɓe e ko taari ƴELLA aussi bon ƴELLA taw ko wuuro hongo e nder département Kanel commune mo Horkodiéré arrondissement mo Horkodiéré hakkude mum e route national woni route national o ko 3 kilométres ko hetti ɗum dow ko Kasambiri ƴELLA jimmi koye maayo ko Fongom maayo woni koye frontiére hakkude Sénégal e Mauritanie hande oɗo saaha mo jarten ɓiɓɓe wuuro ngo ene tolni ujunnaji 5 e temedde ɗiɗi e nogas jiiɗi ɗum bani adama mo ganduɗa ene fina hande e nder bon caɗele ndiyam min jogi ko caɗele ndiyam laaɓɗam so wiyama hanki mi haali ɗum so neɗɗo wiyama ne hoɗe dande ma ne jogui caɗele ndiyam tan ma wodɓe haawi no fewi surtout jeerinkoɓe mais ndiyam kalteɗam hande e forage uji ɗam haalte ko haala ndiyam celluɗam woni ndiyam laaɓɗam ene wayno ƴELLA ene jogui ko wiyete ITP wona forage ko unité de potabilisation et de traitement unité o ɗumɗe ko guure tati ƴELLA Ballel e Hulde mais oɗo saaha mo gonɗen unité woni jogui caɗele par ce que pompe uji gonɗi toon ɗiɗi keewi charge uji ene teddi mètre cube o e hoore mum ene teddi hande so wiyama mètre cube ko capanɗe jeetati woni miskineɓe hewɓe ganduɗa mbawa hebde ɗam ɗon ndiyam so tawi eɗen kaala keɓal ndiyam ɗiɗi wuuro ngo foof e kuutorgal tawa kala galle walla kala neɗɗo pino e wuuro he walla e guure he ene wawa hebde ndiyam kelɗo donc so tawi noon mètre cube o seeri ma dañ ɓe ganduɗa juuɗe muɗumen keɓani caggal mbawa yoɓande koye mumen kontere donc ko heewi hen kuppat robinet aji muɗumen on tan ko ɓen ɗawama ko ɓurno moƴƴude muɗumen sa ɗawama ndiyam laaɓɗam on tan ma janggo janggo caɗele par ce que eɗen gandi wasde yarde ndiyam laaɓɗam hol batte wawi battanande renndo ngo so tawi hande neɗɗo yari ndiyam ɗam laaɓani ne wawi wontande mo rafiji te so wonti rafiji Allah saago jomumen nawe e cuuɗi cafri donc ɗum noon foof so rendinama caɗele ɗeɗo foof so rendinama ɗum addani min wadde ɗaɓɓande pour wawde dañde ndiyam ngam ganduɗa yimɓeɓe foof ne mbawa hutotade ɗum ma wonko ustani yimɓe e banggue charge uji mais aussi ma wonko ustani yimɓe e banggue rafiji par ce que eɗen gandi wasde yarde ko laaɓi hol batte wawi battinde e bani adama bon pour l'instant ko jaɓɓal baɗetengal par ce que a wawa tintinde no caɗele guuranoɗe ɗen caɗele laamu tini ɗum par ce que hay ITP gonɗo ɗo ko laamu Sénégal waɗi ɗum ɗo waɗirno aussi ko yimɓeɓe peut être charge uji teddi tan yimɓeɓe donki yo mbawan ɗum mais hayre gonɗo ɗo ITP o ene marché wirtuma nen mais wona yimɓe foof mbawi yobde ɗum kadi caɗele aussi ɗetama heddi noon ko oɗo forage ene waɗe en mbawano tintinde laamu par ce que en gandano en keeɓi kono mbaɗi hanki no wiyete Elhadji Abou Ndiaye gardugol fondation Wolle Ndiaye totti yimɓe démarche uji puɗɗi waɗede ha laamu ngu tini inchallahu rabbi janggo mamin puɗɗo ɗum puɗɗoyade sous préfet ɓeddu demande amen au niveau du préfet mamin tintin maire so tawi Allah walli en kadi gasi mamin ƴeew kadi terɗe joɗɗe ɗon laamu ɗe mbawa arde tintini ene fuɗɗo so gasi kadi mbawade invité garande nda yimɓeɓe beelema wuuro ngo kam ko wuuro goɗon par exemple activité de base ɗi woni calɗi ɓamtare ɗi foof ene tawe ɗo wuuro ngo hoore mo ƴefti banggue ndemal ene wayno lebbi sappo e ɗiɗi nder ene fof ene reema par ce que ɗum noon ƴella ko wuuro kon ngo e dande maayo ene jogui maayo ene jogui ndiyam belɗam fati e remru ene jogui nangue ene jogui guese ilneteɗe ndeman ɗum kadi aussi yimɓe ko remoɓe so tooɓo ari no mbirunum amin nani kadi wertago leydi ƴella Allah ne totti ɗum huuɗi koye jeeri mais jiimi koye maayo sa ƴeewi à moins de 2 kilomètres ko seeno woni ɗon kala ko jeerinkoɓe ene ndema ene wawi moƴƴude ɗon mais aussi jiimi koye maayo kala kadi ko dande maayo koɓe ndema ene wawi ɗum banggue gaynaka aussi ko nokku élevage par ce que hay oɗo saaha mo jaraten taariɗi ƴella ene jeeya taaridi ɓurɗi wuurde e nder falde Kanel hande ma yini yimɓe hewɓe eggoɓe ne egga jawdi muɗumen ɓe gadda e falde ƴella donc fitti zone ko zone élevage mo haali noon dande maayo kadi aussi haala aw mo haali ƴella miijo cumalagal aussi yimɓeɓe ko awoɓe kala mo jiɗɗa ɗon nden e aussi faggudu wonɗum ndu ko aussi ko yimɓe gatta ko fate ɗannugal population ko population ɗannotoɗo hande sa ƴeewi e nder calɗi 5 windere ɗi foof kala to jaaɗa aɗa tawa hen sukaɓe ƴellankoɓe yaaɓe yiloyade aussi ne gartita ɓenne kadi aussi min haade min gaynude min jarno ɗumen par ce que haade laamu arde haade partenaire goɗɗi garde aussi ko yimɓe dariɓe guila hanki gueɗe kewɗe mbaɗi ɗum e wuuro he donc kamɓe mbiɓe mention spécial won caɗele guuraɗe aɗa andi kam neɗɗo e saɗede certata heddi tan ko saaha foof waɗe tabal yimɓe dutto hayso woodi ko waɗa yimɓe mbaɗi avancé wodan kadi ko yimɓeɓe jiiɗi namdade ko hande
ifti duuɓi sappo e joyi caggal on kadi kewɗe ngala ɗo ene gueɗe ɓamtade kono hande déjà on table baɗagal mais table ngal ɗon fof kadi e waɗede wonko hetti ko ganduɗa ene foti waɗede sa ƴeewi nden so tawi ndungu ari ɗum feccito ko pecce ɗiɗi dandiyankoɓe coonno laaɗe so ndungu toɓi woni camuɗum taw ɗum kon kongol ko laaɗe gonanno ɗum so laaɗe par exemple so debbo ngari wi ainsi de suite kala kone waɗe ma jumunen jolne e laaɗe ketta oto banggue oto hette pourtant ande alhamdulillah rabbil alamin en dañi laamu ngu waɗi hen pom ganduɗa eɗen ɓenda ɗum ko yettere Allah poste de santé mo jiɗɗon ɗo ɗum ko waɗi poste de santé ko ɓiɓɓe wuuro ngo mayi min mbaɗi jawdi muɗumen wonɓe caggal leydi wonɓe ɗo e wuuro heɓe mbaɗi doole muɗumen woni rendina e ballal mawɓe wawi waɗede ɗum aussi darnama mais ko fati e cafrowo eɗen gandi cafrowo laamu jogui ɗum laamu Sénégal waɗi hen affecté docteur waɗi hen affecté docteur eɗen jogui déjà infirmier mais hay ñallal ngal hen ene waɗi ñakke ene waɗi ngakkede par ce que mo haali haala cellal haala tagoti bani adama waɗi ko rewɓe waɗi ko worɓe te eɗen gandi e banggue cellal ne waɗi rewɓe ɓe ganduɗa jiiɗa worɓe jiima e muɗumen donc ɗum tagui ha joni ne waɗi ngakkede surtout banggue sage femme infirmier ne joga mais sage femme ene manki kono ɗum kadi aussi wona koye lawol par ce que ɓiɓɓe wuuro ngo ndenditi dole muɗumen pour mbawde maade logement sage femme hoɗorde so mahi gayne ƴeewa laamu ñagade laamu ngu beele ene waɗa ɗumen keɓa sage femme to banggue réseau téléphonique ko ngakken ko saɗede mawde par ce que no kalmi men gandi ko zone frontiére interférence one heewi kadi woni liste ko caɗele wullama noon haalama partout windama waɗama demande uji ɓiɓɓe wuuro ngo darima hen no feewi mais hande alhamdoulillahi rabbil alamin hayso réglani à 100% mais waɗama table par ce que antenne o déjà addama heeɓama darnama ede tan ko waɗe paramétré réseau wawa wadde mais ko on table kam baɗigal ngal hayso gasante on hetti bon min tan ko jarnade fondation Wolle e ñagade aussi bandiraɓe Sénégal naɓe walla ɓiɓɓe leydi ɓe yo ƴeftu exemple e fondation Wolle par ce que neɗɗo kala ko wawi dañde ko yimɓe nde garta e aduna nde ko yimɓe saɗa hoota e aduna saɗa hoota kadi aɗa ummo e aduna kadi ko yimɓe donc neɗɗo wawa dañde e aduna he kono ɓuura yimɓe neɗɗo wawa wallude e aduna he kono ɓuura kala ko mbawɗa dañde e aduna so balɗe men gasama ɗon ko ko woɓɓe piƴƴita ɗum donc nde guurɗa nde mbawɗa nde wawa wallude yimɓeɓe tawa janggo sa natti yiyede montata ko jimmol ngol nifata ha abada donc hamin duwono fondation Wolle hamin ñaago Allah aussi yo Allah hebbin hono makko en vraiment ɓesgu ƴella foof weltima jarnima délégation mais aussi eɗen ñaago jaam e kisal e leydi Sénégal par ce que sen jiiɗi ɗum ɗo foof wawi wadde il faut ko yimɓeɓe wonde e jaam donc waɗade erago e ɓiɓɓe leydi yo yimɓeɓe gattata haggillaji muɗen ganda en ngala ko ene ɓuura Sénégal mo naten ko enen foof ndendi donc ala jolfo ala leñamago ala diine ala ko leydi ndendani sa yi hande fondation Wolle wawi wadde ɗum ɗo e guure heɗe walla yimɓeɓe ko leydi ndi jogade jaam leydi ndi jogade deere donc eɗen ñaagui Allah jaam mo joguinoɗen mo donɗen e mamiraɓe men enenne yi en jogo jaam o ha dokke ɗum taniraɓe men e jatan jatiraɓe men par ce que koye jaam e deere ɓamtare wawi dañade Allah jarama on jarama.